jam geno waali fini weeti emen ñande mowbare 19 jolal ujune 2024 ina hawre 16 hoddayru ujunere temen nayyi capannayi jeegom fergo bererdu tolno ɗiɗi ba jannginowo ndun bererdu ko ceerno Eliman Kane mo Wolumnere windande 12 fannu celluka tiitonde toɓɓe dartorɗe dosgal toɓɓe jofnirɗe kongi ɓurɗe hutorede ko tati kala hen toɓɓere yadata koye sifa konngol mum goo toɓɓere mere wonata ko e konngol kollirowol ɗiɗi toɓɓere lamdal wonata ko e konngol lamnorgol tati toɓɓere tengtinirde walla kawis wonata ko e konngol tengtinowol tesko konngol kollirowol ko kala konngol ngol lowani emirore lamdal kawis walla tengtinal aɗa tara konngol kollirowol dande ma towat seeɗa ɗo fuɗɗode ɗo nde lesɗo ɗo jofnirde yeru baaba dawi gese konngol lamnorgol ko kala konngol lowgol namdal konngol lamnorgol ina wawi fuɗɗorade helmere lamnorde beele holto e ko nandi hen kono e ngol ara kangol tan saɗa tara konngol lamnorgol dande ma ina foti towde to jofnirde to yeru baaba en garti gese beele baaba en garti gese konngol tengtinowol ko kala konngol lowgol yamirore walla kawis so aɗa tara konngol tengtinowol dande ma ina towa seeɗa to wattanto konngol tengtinowol ina wawi wonde konngol kawtorgol jamirgol walla tengtinowol yeru kawtorgol an koye ko a hastani koye jamirgol feccu min feccugol yimɓe tengtinowol aɗa andi kay min jiiɗi ko peccugol Allah duɗal pular murtude joob yo jaam ñallu ñallene nder hen